kono ham mbiɗa sikki kam dewgal ngannduɗaa nde haala haa bernde piggal de ala hen par ce que ham debbo dimo ham eɗen nganndi wonaa ko muɗum mine ba mum joom galle makko no min joddinde min kaldani haala piggal jooni de en gacce junngo makko kanko anndi so yiɗi o saha so yiɗi o muuɗira noon kono min kam mbiɗa anndi mi yaarani e dewgal piggal hannde mi yaarani e dewgal piggal janngo aan noon gedda aan anndi ko woni e ɓernde ma aan anndi kadi ko dewgal ngal jaranma aan anndi kadi ko ɓurɗa yidde hen min gari haa ɗo mi nani haala mon non ko gonnomi wadde nder suudan toɓe yaɓo ɗon kam sa eyoɗe aɗum kam ko kalden ɗo hen ko ɓeyi ko ɗum hoore ko nanani aɗum kam nanani i kanko hen to no yiɗi fo mbawde nde ko haalande wona ko noon yiɗi koye di ko noon bisimilla makko tufo ñebbe hordene yeeso muɗum ko dañen robama minen kam ko kalden ɗo hen ko kam ginnani ko yungini ɗo ko haqqille mum koye gorko eyyi bisimilla kam mi haali ko ponmi haalde koye di ko noon enen kam min cala yo resir kono mbiɗen ko ganduɗa yo resir no moƴƴi gasa Ibrahima no ko jiɗɗa ko no weeɗi an ara a nongini dow tan a no goɗiɗi siyoji nayyi an jippoto ja Nam. Sukatan. Ay. Nang ko. Awan nang ko. Ajagide. Você mau lara. Você. Allez, top. Ibrahim. Nam. Gas JOUR. Mi jabi. Ayo Thierno Moule hay balla ngay am bul mo waar hol ko nanga dai no ko nagat ko gongola dai no ko to nango ko mangi bogo ko kepa ka be pole alam kepa tam e mi waɗum ɗon so do yo o pekma wala la do no diye ko yo pekma ar nam wases comme no daro wases dar ɗon comme no daro mo mara nani Ibrahim. Oh Ibrahim. Muli salminama ma yumma rewdi an ko ɗum woni salminama ma yumma an koye a murti koye ko woni an gila nene o yalti oɗo guel dewel yalti galle o yeehi gila nden nattuɗa wonde e sago ma ko addi haala ka wona ko salminigo mi salminima ani calminirta yumma
an ko burno ma ne hade non ala ay nedi no mun nehno dani ni bonno dani ko ndi duttorda ko bamma halno ko ari wona bamma wino ko yo o yaltu sabu neddo so jibinama bange goddo ha mawni are galle janana sans bibbe mum yaha ko bamma dogonno ko non dogi mayde hawre tajora ma woni ko ma do ala bonde leydi hande woni tan ko berne woni welani c'est ça c'est tout an gwadi berne ma welti an odo ko itti hakkille ma o ey wesa an koy nange ma wuli koy kawlu be bier ko an nange wuli ande pour nde o yalti tan gitta hakkille ma tan pa bada e makko jetta tan a kanko joni ko do mbadda ma hinata ma e do sala wuro non o yi sala ma e gadi wona ki kontina no jibinira dai ngonira non neddo hokkal mum nedi kadi kala ko tungu dasi ma atta to prejo agayni sa gay mbele wawi yade mimi sa yidi jaha ko kala man ko anani anani d'accord merci hay day o kam mari ko liga bi wonde liga kono wandu kala ko jungo way ma jungo itu iya ko ne dum woni ko ba ma hala no des Zara. An kam. Kodo kam to woni. Hala. Kule. Parce que mi rewi suudu Aisha mi yani moto. Te mi teska ke hande tan wona e galle he holko woni bar ko jam. Zara, an kaldan ou bien on an kaldan mi Hule min jaltini mo galle o bira hudum bim hule min jaltini mo galle o min biyode to bagu suju mako yalta galle o pourquoi on jaltina mo galle o min jaltini mo an ko wondi ma hen et puis no kaldirta yamni woni holdum yero so bimi no kaldirta yamni woni holdum cikata ko gije kaldata. C'est quoi ce regard-là? Min jaltini hule galle o. Baba ko liggo notta. Hol ko wadi on ha on jaltina mo galle o. Ah, bulale ngon yembe. Ko haalata ko woni. Hol ko haalata? Hule gonnodo do en o toni. Hule le gotono do. Min jobe am kalis mako yehi. Mais pour quelle raison on jaltina mo galle o? Pourquoi so don jaltina mo galle on tintinani kam? Assalamu alaikum. On bada ni tan jugalel ara on gadda est-ce que dañi to yehi? Est-ce que dañi to ko nyami? Allah dene wawani modum. An demen gaddar do hule galle he. An yor atini. Jaw. Wona ko minen jiiloyno mo mo ari do mo defana. Mi halani ma hala tinde e wasde tinde. On nanni moy nder gallam, n'est-ce pas? Vrai ou faux? Ante min kedi. So nanni neddo e nder gallam, je suis concerné. Comme no addumi on ni e nder gallam, donc je suis concerné. Fof
jew sa witi kam non mi won ma ko boni am ado que ça soit la dernière an ko ana dido que ça soit bimi cukkode an no fati yimbe ngari do cukkode bimi c'est ko min halata Maaleykum salaam. Mata sir. Maodo kay. Alhamdulillah. Jamtan. Jamtan. Maodo. Jamtan. Mine mina do jor tugu be biro montu kono hay goto alantu. Bada ko jam. E ko jamtan kay. Mi arno do yawdo tawron jogi suud walla hay seno ko studio moble mi sohli. Suudu wala studio mobile. Bon, pour le moment, sous des studios mobiles, mais je suis très occupé parce que quand je suis là, je suis donc ce cas de choix est Eh ouais, voilà, mais attends. On va me le sourire. Bon, on a une question de l'idée de démo, mais quand je suis là, je suis là, je suis à part de filiation et numéro de téléphone, comme ça après, je demande d'ici demain matin, je vais faire Inch'Allah. Voilà, mais attends. Je vais dire que je vais faire wallah. Pour l'instant, on va me le sourire. Ana seydi dum ge an badi ma mboɗen nan de kettinde ma en fait min ala si mboɗen nan de kettinde ma ko aɗa annda batten a yahat palaka mi bureau he woda dossier mo jiiɗimi ɗo après mi almi tawma ɗum ma tawta ok inchallah que ça soit la dernière fois mboɗo haala aɗa biñe yeeso yara mara an honko jinnoɗa hen jiru dardade de galle o nano jippo haalas ok ko minen binduno amin joɓamo omo defana min wina min mbawi defde noon min natti wawde min natti yidde ɗum ɗo min goppimo ini ko woni probléme o yasin no foti biddaneɓe dañde ɗo e galle omo yalta meeɗa namde to binda woni min hulɓinide d'abord suusa noon wiide ey way lemir on des oreilles way e aduna ngare ok mi faami je mon o terrain mo noddo tan ngam mami tawtu on hen amane football ha safa mami tawtu on hen bimam ya ar wona on tindita caggal ya ar ko mbaɗa toon ko fof juste mboɗo faami fof ko tan mon yaltindema ko mboɗo faami fof mais ayi neɗɗo sa wawi hunde ou bien won ko mbawɗa seeɗa a jeewat ɓe ngannduɗaa ɓe ɓe mbaawa mbaɗlaaɓe kono wona jogiɗaa doole ma aɗa yeeya ɗum yimɓe ɓee aduna noon koko juuti koyngal min ngala doole ne min jeyi hay gooto te kadi wonko jogiɗaa e yeɓiɗ ma an kay mbimi aɗa yiɗi janngo e jam so yalti o huufee ɗum de o ñaagi allah anani aɗa jogii ɓesgum ma aɗa yiɗi janngo e jam so ɓe jalti ɓe kuufee ala joni mbimi an mbimami hegalle hokkoɗi wona gootum seeɗa an joni cukalel ngel ko yii ko an holko woni hen dérangement ma foti namdede de tes holko woni hen dérangement ma mbimi tes assalamu aleykum way ngere gaygal ɗo nani minen jinnode fo min bindi amin joɓa min natti yidde min dokki ɗum yehi ɗum kay ala haal oy so on ko jinnoɗa hen goɗɗum kadi kaalagel jari namdede de ɗum kaal ɗum fof yaade hurtoyo allo Houlay allo Houlay ha koni kay koni hangam kuy hanga woni koye handikinade ay oɗo sen jaltinanamo galle o mi wiyanima min noon mi nani yew min mboɗo min gappoya dow min haala ka mi hattanano min de mbaɗi mi yeɓa telam hay goto bonnanta kam olala am ni minen tey jaltinimo galle o minen tey
allo oui Cheikh a yiyani ɗon huley par ce que komi nodduɗomo joni o waɗi kam décroché après coupure téléphone makko nde o andi ko min haaldete makko ana yiyani toon a yiyanimo toon a soynakimo toon non hulley mbimi bon Yasin oɗo a yiyanimo toon ou bien je sais koye toɓo ngo jaltumi mboɗo haaldere ma par ce que ko yaltina galle e tew o ala to woni comment a yiyanimo mbimi hulley mbimi hulley woni bon Yasin e Zara gonnoɗo e galle o no defa ɗo en on mbimami so taw a yimo ou bien a yiyanimo par ce que ko yaltido en peut être on foti rewdemo on foti wirtademo quand même o wirtakima ok merci beaucoup allo oui allo waleykum salam Djiby est ce que a nodditaka par ce que min to gonmi ɗo mboɗo woni caɗele goto so taw ko liggey tagi aɗa nodda koye batte liggey eyyi mbimami liggey pour l' instant je ne suis pas de la tête je ne suis mi wonani quoi no pamirta ko woni ko jaam ko juste ko soko debbo mo ganduɗa ene liggornoɗo galle ma ɗo allo ne quitte pas mbiɗa hol on mimi soko debbo liggornoɗo ɗo galle ma ɗo eyyi Houleye eyyi Houleye ko el pare ko arino ɗo ɗo agence ɗo omon toon omoni agence o wi ko pour mi walla mi suudu so tawi ɗo e woni suudu wiyetede donc haqqillam mbi hema mbimo meeɗino wonde galle patron yomdade mi namdama effectivement kañum alkaali mum gonmi ni par ce que koko yalti aɗa andi no mbatten Djiby écoute nangananmo ɗon auto 12 métre mi ara mi tawamo ɗon mi wutu par ce que ala to yeehi ala to woni donc foti mi nangamo ɗo wimo aɗani jeewonomo caabi ou bien ko way noon tan puntodira e makko tan hami yetto ɗon nani dey inchallah allez merci beaucoup Ulay argay bon ko yaro kaldanno mi joni téléphone yaro mi haalnimo mbimo mo jimi ɗo enen nande Ulay o andini kam noon ka jantoɗo galle to gila nden omon yinoma bon ɓaɗa wiide mi aɗa sohli chambre e studio soit walla ko ɗum mbaɗi sikkiran so ari wasata konko ko jiɗɗa ko omo wawi ƴettandemo ɗum hay so tawi ulɗo wonte donc aɗa no mbatten a arat mi nawma dow won suudu gonɗo toon pour le moment gona hen le temps que yarno yetto par ce que wi kam mona arɗo joni joni kono ko kaw yaro kaldanɗa yaro kaldanno mi yaro joni a ƴettat valise ma hen dow mi tottuma suudu ndu gona toon le temps ko omo yetto konko so yettima hawnata ko mo ƴettene chambre walla soit a ƴettanma e studio par ce que mbaɗa andi kam o ala ɗen caɗele quoi joni a ƴettat valise o garaji hen dow min tottuma suudu ndu gona toon pour le moment nani adu valise non wonde an min ko gaddirno mami ko liggey ma haydara waɗani salma haydara
an min cika ɗum sa yettima ma hollir mbako ma kollira jagar ma salagne ma kono gadda tan mbaɗano toɓaɗo tan mbiɗa koñ dariɗa mbaɗano mbaɗaɗo estatine boyo demin en boyo piiɗen de allah ne seedi boyo piiɗen min waɗanno humbal noon tan mbiɗa wulno beele ɗum ɗin kono comme décourage ude a wadde Amadou somi faami haala ma yiɗɗa wirde joni an yiɗɗa wadda yiɗa kam wadde ko pour ha Fatima waɗa rek ha hira ɗum tagma adde on wadde revanche jiɗɗa ɗum wadde Fatima wona revanche sa yi kay min mi ƴettima kay ko noon ko ɗum wa ses dara wona revanche mi yiɗma ka kono guinmi cafana kam mettam kay kono waɗata kay ɓeyda metta ɗum wona yidde an somi faami haala ma ɗum ko ɗum jiɗɗa wadde mi faami jiɗɗa wadde ko min noon so Allah Beyoncé Beyoncé ko kettanmami ko hay goto feera ɗum nan Beyoncé ɓurɗo forde nder Amérique mbimami nde ɗende ɓenma a bonni fof aɗa jogui sarama aɗa jogui ñalel ndiyam tan sa tan mbiya ni tan mbayano jaaɗo tableau ni mbiyo muse firti tuuɗe ma ɗe jaaha mbaɗa cahal caggo debbo waɗata ko a jimmi ko ballaka na jam ay Fatima o yiɗama ɗum tagui mi noddudema andude o yiiɗa kam ɗum tagui mi noddudema an ya pour ballaka mi vengeance fof ƴewya jiɗɗoma o yiɗama hande o yiɗama janggo Amadou poftino hoorema ka gorko machallah ƴeewi goɗɗum gacca o yiɗama so winnoma toon waɗi hunde o yiɗama fofto joni am gaddirma won mission ma ko mission eyyi ko kalɗa o mission kam tan wallima hen tampide mais konko yiɗama kono wondi ko ballugol ma ngol leef aɗa leefi Amadou konko o yiɗama foftin hoorema o yiɗama e Beyoncé ɗum woni haala ma o yiɗama wadde joni am si Amadou o yiɗama arde hen va viens joni noon ka tekul Beyoncé ko mara yettimol maga no Sinclair ni no Sinclair no Sinclair a faami no mbiyatmami Kalidou cikkannomi hunde fof ma min mbaddu ta heddo pikal min mi haaldata hay goto mi fijirta ɗum ni mi meeɗa fijirde pikal saka Kalidou no yekkiti junngo mum no eno fiyami min nenam e babam hay goto meeɗa fiidemi wona ko mbawmi supportandemo Kalisha aɗa andi fulɓe nde kewiide ɗemgal e ñiire koddi kono joyi fo ne memodiro kadi sa nani eɓe mbiya dewgal welani hunde fof inani ndar belamma e mettere kono noon fulɓe nde kewiide nagge fettu ɓiyum kono a ñaani ɗum Kalidou no wayni eno sifori ni a yii rewɓe heewɓe ina ndewno e makko jamma e ñalawma subaka e kikiiɗe hiiri weeti kono nde garɗa nde ko nden geɗe ɗe fof ngiwi haalaaɓe cer wadde noon ɗum ko gilli saabi ɗum ko heddi ko noon jimmi tan ko andinama gueɗel gotel a yii sa yii mi ari ɗo henna mbaɗa haala e ko kewi ko wona hunde weldemi sono ko sago yitara wayra kono noon ko devoir am gila no hunde nde wonani hay hunde ha woni hunde hande woni hunde noon gowlude kala nde keɓɗon caɗele mi daroto e nder ɗeɗon caɗele kono noon ko ardi mboɗo ara ɗo hen mboɗo haalda e ma koto makko gadori te to woni ɗo ko nimsanɗo ɗum so neɗɗo nimsi hunde noon firti wonde kono waɗata ɗum de wonani e bellanteji fitanu mum ɗum noon sinno ko sagam a joɗata ko ɗo fodde lebbi walla haade hakkille ma ene wona e fodde kitali yontere tawatamo ɗo hen ne tawno kono mbirunuma mi adani tan hakkude ma e Kalidou aduna Allah fof ene yeeɓa ɗum hande